bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e yeeɓiyankoɓe Pindi TV mo kala mon salminama salminago needi e salminago teddugal en gatte jewte men koɗo galle tawa ko gande men enen ɓaleɓe fina tawa mo jasani sofani gila hanki ha yetti hande en jettiɓe ganduɗa ko kañen gurni ɗum jigna men ɓe donɗen e mumen ɓe jagguɓe ngal gandal pewni ɗum ha fewi ñanti ha yooɗi ha mbawɗen heɓta eɗen naftoro ɗum hande o han noon ɗen kuccide ɗo e miñi men to banggue duuɓi kono kadi ko mawɗo to banggue haqqille Cheikh Sadbou Sow Cheikh Sadbou Sow jeeya ko mbar Toubab no wayno en meeɗani yiidemo kono kam en ceerano en andemo nde tawno ko noppi koddi Allah noon waɗi sababuji ha hande en joddima e makko ɗo o yettimo ɗo e Pindi TV ɗum noon ko salmindemo e juwademo e janademo wiidemo bisimilla mbiɗo bisimilla makko noon ceerno Cheikh Sadibou Sow bisimilla calmina bandiraɓe وعليكم السلام ورحمة الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بندرابي فولبه تدوب on calminama kadi on juurama e kuuɓal fa tabarakallahu Seydi Diop a jaama Sow yo Allah teddine ko ardi fof ko namnade to banggue gandal hol sifa ɓuraɗo e yarede ina heewi ina yaaji kono gartanmi koye safuji men hande ko ɓuuri tampinde bandiraɓe to banggue safuji koko wayno siti ko wayno hémorroïde ko wayno ɓuuɓri hewɓe sa haalde men mbima tubakoɓe mbiyata ko wawi safrude ɓuuɓi tan ko tubakoɓe hémorroïde ɓalle ɓe mbiya ko kañum tan mbawi ɗum safrude ina anni yimɓe ɓe mbiya ko Jangaw Kadior ɓe mbiya jaggatno Cheikh Sadibou Sow an to banggue siti e hémorroïde e banggue ɓuuɓri ha yetti ko wayno gorako holno cafrirta ɗum eyyi fa tabarakallahu aɗa andi enen eɗen jogui ko wiyete fina tawa ko woni ko gandanɗa hoorema en ƴettoyani ɗum hay nokku en pintan taw ɗen mawɓe men no kutoro ɗum e yoga e men noon mataw e niidi kewdi joni ndi ɓe guinniri ɗum modernisation ene jaaha ha jejjita ɗum walla ni paamata cikka ɗum ala e saabu tubak o de yiiɗi ustude doole e gandal men o addi ko école jangguɓe école ɓe jaafa ɗon seeɗa kono noon école ene usti fina tawa men enen no feewi e ko wiyeten ndiyam siti ko ɗum sa ƴeewi ko kañum woni yummum ñabbuji goɗɗi ɗi fof saabu ene heewi hande ñabbuji ko siti addata ɗum saabu siti kañum hoore mum ene yaa ha jibina Kadior e nder ɓandu ma walla ko nande ɓuuɓri walla ɓuuɓri kañum tan woni ko mbiyeten affaire probléme gorago ko ɗum ko ɓuuɓri tan addata ɗum te ɗum fof noon en siti ene yaa ha adda ɗum saabu siti kañum ne jogui ko nguli mum nguli ki noon so yeehi joni jaggi tekteki ma walla ɓeydi température mbo ƴiƴam ɗam foti jogade ɗam ene wawi yaa ha jibina hen ñabbuji goɗɗi e kono noon ko ɓuuri ko raɓɓidde kam gueɗe goɗɗe ɗe fof min so mbeɗaɗe ñawda mi ñawdata kadi siti saabu kañum woni yummo e so mbeɗa ñawda ɓuuɓri walla so mbeɗa ñawda Kadior walla ko nande ɗum mi waddata hen siti e mi waddata hen kadi ñawdude ndeɗɗo ndiyam siti tam par ce que kañum ɓuuri he ko kañum woni yummo o kañum addata ɗin ɗon ñabbuji fof e ɗum ñawdate tan noon koye leɗɗe kadi tiiɗani tawi ko banggue safara kam wona ko tiiɗi haɗa wawi ya caaro ya cooda ya ɗon leɗɗe gadda ñawda ɗum ko batte ñawdi ko aɗa wawi ya kadi nela neɗɗo kala no ittiri lekki fof so addi tawi tan ko batte ñawdi ko banggue safara kam banggue safara fa tabarakallahu ɗon kam ene sella e machallah tiiɗani e alhamdulillah ko yettude Allah tan no feewi ko fatir ɗum ɗon to banggue siti wonɓe ganduɗa cafrir ɗum ko leɗɗe kaɗɗe no feewi wonɓe ganduɗa cafrirta leɗɗe kaɗɗe ko leɗɗe belɗe cafrirta safraɓe leɗɗe kaɗɗe ɓe ina waɗa hen ko safra kono adda caɗele sabude ne irta fiji goɗɗi gonnuɗe e reedu an hol sifa leɗɗe cafrirta e aɗa andi joni ko ɓuuɓri hay ɓuuri waw safrede leɗɗe kaɗɗe leɗɗe kaɗɗe ɗe kam ɗen ko ɓuuɓri hay ɓuuri yawrude
kono neɗɗo kadi so arema joni aɗa foti namdade ɗum kañum beela ala ñabbu goɗɗo mbo jogi e aɗa andi ene waɗi needidi ñawdoɓe neha walla safroɓe neha e gure men ɗo minen Allah hokki amen min joguima expérience min jalti aɗa andi leyɗele goɗɗe sa hokki toon neɗɗo joni so woodi ho nangi ɗum tan koye ma artata ene wawi addandem ɗum ɗo ɗum noon hokki amen haqqille wawde wadde préparé ha so neɗɗo ari amen joni mamin ƴeewma beele min namdoma beele ala ñabbu goɗɗo mo ganduɗa so tawi wonko haaɗi ko ƴettuɗa bonnantama haydara kadi siti ne waɗi ko façon leɗɗe cafroje siti ɗe mbaɗi ko façon ngaji siti kadi waɗi ko façon ngaji waɗi ko gonɗo nder mba yaltata o ene waɗi kadi jalda ko mbiyeten bourbof ko walla minen pular amen ko bourbof wiyata eyyi e ɗum ɗon sa ƴeewi waɗino zaman eɗen pewnanno hen ko wayno caabuni ɗum so neɗɗo lootima ɗum kala ko faate affaire ɓandu nguru ko yaltata boowo siti en ɗum adda sillinata ha sella kadi goɗɗum ene yawri siti ene ñawda ɗin ɗon ñabbuji pop ɗi siti addata ko yaawi te haaɗani woni caftoje a yii ɗaɗi caftoje ɗi joni sa itti ɗum a fonde jungo ma tan ɗo a nduɗo fiɗindo aɗa andi kamdu siɓi e itta ɗaɗol ponda e fiɗendogol tan ponda ɗo ɗum ko pour wadde maîtriser dose o comme ça mbo wasa ɗum inde ponda ɗo tan ha fota ene ɗo e daña hen ko tolne jeeɗiɗi tan tokosi ɗaɗi jeeɗiɗi ƴeewa bidon baɗowo 10 litres mbaɗa nder e ɗum tan ɗum ɓolum haɗa yara ɗum a yarata ndiyam goɗɗam so welima mbaɗa e frigo ma ha ɓuuɓa jara ɗum kala baɗɗo ɗum kala nanɗo kadi ene wawi sodoyde par ce que ɗum ko affaire cafriko kala nanɗo kadi ene wawi sodoyde marché waɗan hoore mum ala ko bonnata hay so arani Cheikh Sadbou ma Allah safran ɗum fa tabarakallah ɗum ene ñawda siti ene ñawda dendagal ñabbuji ɗi siti addata ɗi te haaɗani haɗa andi ɗum wona e mustode kadi murtode de woni ciri mum tawa ko bagge seeɗa ɗum kadi sa waɗi ɗum noon e ndiyam aɗa yara ɗum kadi ene safra woni sira murtoki eyyi taw murtoki baggi taw wona nayi taw wona nayi eyyi ɓurtoy tan baggi kaki ndiki tan cira hen mbaɗa no mbimi ni kadi e captoje ɗe fa tabarakallah ene ñawda siti e ñabbuji goɗɗi e mi totti ɗum neɗɗo yari ombo yano hôpital ɓe mbi ɗum affaire sukara ene nangi ɗum kono nde yari ɗum cafrannomi ɗum ko siti min kono nde yari kin likki o yahi hôpital ɓe mbi ɗum an sukara ma joni ene normal e ko ɗon ƴettumi expérience wadde ɗum murtoki hay affaire diabète kadi ene safra ɗum e ko on ɗon neɗɗo hokkimi on expérience fa tabarakallah mi kam ɓe mbiye ko wayno tension mawɓe men no yen muccu murtode ina fewna ɗum to banggue suukara ko mbiɗa ko Abou Sy a jeeya ko gollere nanɗo Malika Montagne ɗo kayni ko umminoma Côte d'Ivoire no wonde e diabète kono won leɗɗe ɗe o soodi ɗo e centre BOP ɗe ganduɗa ko ɗo e ummotode Médina Gounass docteur ɓe mbi so ƴettin ɗum law yetta ko ɗo yetti ɗo te jippinta ɗum fewna ɗum ha feewa woni ko mbiɗa ko wadde leɗɗe men ɓaleɓe ɗe ina jettina ɗon to banggue ɓuuɓri yimɓe ne mbiye ɓuuɓi ndi ko ɓaleeri ndi ko daneri beele an aɗa famni walla ɓuuɓri fof façon ko goto tan eyyi ɓuuɓri kam ko ɓuuɓri tan ɓuuɓri kam ko ɓuuɓri tan kono noon aɗa andi yidde yo haala ka juuti yo ɗumin tan yettaɓe siiɓe ene liggotoɓe jaaɓe sisiɓe jagɓe jengjeng ɓe ɓeyde ɗum ha ɗumen kono ɓe mbiya ɓaleeri ndi ko mettude habde ko musni ko ma waɗe ni ma waɗe ni e ɓuuɓri kam sirti tan kono safrirte ni an aɗa wawi jogo safara ma à part min kadi mi jogo safara am façon mo janguirmi mo mbawmi eyyi e fa tabarakallahu min kam ko ɗum gandumi hen e minne kadi ɓuuɓri ko mbawmi hen koko wuura amen tan tawmi ɗum koɓe defatnoɓe ɓuuɓri gila ko ɓooyi ɓe defrata ɗum kadi ko leɗɗe gonɗe e nokkuji men ko fate nande e golombe e ko wayno kadi kolle jeeri tawa ko ɗaɗɗi mbadda e golombe eyyi enen ko ɗum defate e defe ha joni ko cafrirami ɓuuɓri ko min ko nenam defantami ɗum so tawi ko batte ɓuuɓri kamɓe wuuro mumen eɓe mbawno ɗum no fewi machallah a jarama ɗum tan ɗe leɗɗe ɗiɗi ɗe kalanmo hen ɗen tan min cafrirta ɗen cafrirta a jarama mba tubab ɗon jibinaɗa ɗon jeeɗa gande men fina tawa nan ɗon a haali joni ko waɗi fayida gonkama leydi Côte d'Ivoire e leyɗele goɗɗe anduɗon caggal leydi ndi ala maslaha so neɗɗo wiya safru ɗum a wi ko naggam yoɓete
itti jawdi tottima soyan tan attan to kaake muɗum wadde caggal mba tubab holto ɓeyduɗa gandal ma ha mbawɗa dañde on haqqille eyyi fa tabarakallahu caggal nde jofnuɗen qur'an allowal gotal tan dañɗen hen en jangi sharia kadi e gure kewɗe sabu ɗo e Dakar école no wiye Alfala ko ɗon keɓɗen baccalauréat men Alfala ɗo e Alfala Pikine ɗo e kadi en jangi ɗo docteur lo ɗo seeɗa caggal ɗum kadi en jangi ɓogge galle ceerno Abdoulaye Dia mbeɗa salminaɓe no fewi soɓe jeeɓi émission men oɗo en jangi toon e banŋeji Mauritanie seeɗa seeɗa e fa tabarakallahu ɗum kono ko faate banŋe asrar walla ko nande leɗɗe kam ko ɓuri ko hen wat fayida kam min ko wuro amen janngum ɗum eyi ko ɓuri ko hen wat fayida kam ko wuro amen janngum ɗum fa tabarakallah no mbiɗomi nani ko wayno leyɗele Côte d'Ivoire en leyɗele woɓɓe kañum ɓe ngala maslaha holno guurɗon e maɓɓe sabu kamɓe soɓe jiyan tan no mbiɗa ni ɓe gartanto kake maɓɓe walla sa hokkiɓe ɓurti koɓe mbino ko ina wawi addude caɗele holno guurɗon e maɓɓe toon eyyi ko gollude ko laaɓi tan aɗa andi ko laaɓi neɗɗo kala gaɗa golla yo won ko selli ya ƴeew hen hakkude ma e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ya ƴeew hen kadi nguru ma o hoto bon hota naate ko ganduɗa hoore ma en addanma caɗele ko ɗum tan toɓe mana koɓe kuli ko an oto ya toon ɓe kuli ko funtede ɓe kuli ko hotoɓe jii koɓe ɗaɓɓata ko taw jawdi mumen ñamama an hoto nawɓe toon ɗum tan sa waɗi ɗum tan daña jaam kala ɗo jaaɗa fa tabarakallahu ɗumin jeeyi ɗo fof min peera wiye ruttam jawdan ɗum noon ko yettude Allah sabu ko Allah jaɓata du'aw kadi ɗum kadi en foti wattede hakkille sabu jomiraɗo neɗɗo so arema wiyanma ko ñaganumi wona rokkam ko ñaganumi wadde wonba ñagotoɗa firti ka jogaki ka ñagoto firti ana jogaki ka ñagotoɗo ñagateɗo o noon o fotani yejjitede eyyi yo fa tabarakallahu ñagotoɗo o fotani yejjid ñagateɗo ñagotoɗo fotani yejjidde ñagueteɗo gasi ñagnotoɗo o kadi o fotani yejjid ñagateɗo ñagnotoɗo on fotani yejjidde ñagateɗo on woni Allah subhanahu wa ta'ala eyyi ko noon tan woniri ko ɗum ɗo tan woni nisam mo gardinɗen e hoore men ha nden ha joni eɗen dañi jaam fa tabarakallahu en meeɗa dañde caɗele machallah a jarama ko fate kaptorde walla ko wiyete ko ndenka beeleɗon golla ɗum eyyi ena golle aɗa andi enen fulɓe kam pullo kam hay jolfuɓe ɓe mbiya pullo famɗi fof ena andi ko wawi war neɗɗo e batte batin eyyi fa tabarakallahu eɗen jogui hen sirruji ha heewi taw ko batte men affaire fulɓe e kaɓtorɗe woni ko nande ɗum sa yeehi guure men toon aɗa taw toon nokkuji kewɗi egguɗi gara tan tawa ɗon onon fulɓe funnague wiyata biile biile tan biille gande bat nde tawa ɗon guenteji tawa jomumen eggi sabu ko hamnoɓe toñnoɓe yimɓe ɓen kapte mbaɗe mumen kaptorɗe eggi ɓe jeeyi a faami de kono ko siɓi ko importance woni kaptorgal ngal ganduɗa waɗan ngal hoore ma so yitere ari no bonnanma rutto so ɗemgal ari no bonnanma rutto so junngo kadi ari no feejo bonnandema rutto koyngal gummingal bonnanal ngal rutto kadi e fa tabarakallahu ɗum ene waɗi ko ganduɗa ko ciifi tan sa fini tan mbiya noon woni ko fulɓe jeeri mbiyata ko jetti fuutankoɓe mbiya ɗum ciifi eyyi ɗum ene woodi taw aɗa hutoro ɗum tan kaala ɗum ene waɗi kadi piiɓi kaɓɓaɗa ɗum ene waɗi kadi ko ganduɗa ko leɗɗe sa lootima ɗum tan fa tabarakallahu anani ha heewi ene waɗi ko ganduɗa kadi koye kuule ɗe kuuloñ koñ gondaten koñ enen fulɓe koye koñ kuuto koñ ɗon kuuloñ ƴettaten ɗum kutorɗen ɗum ena nafa men to banggue kaptorɗe kala ko neɗɗo feeji pour arde ma ruttoto mum walla woda ko nande ɗum aɗa faami aɗa yiya neɗɗo kadi ummono neɗɗo o yana e oto walla ummono pour bonnande neɗɗo o hangue walla ummo pour bonnande neɗɗo o maaya walla ko nande walla ummo gebo weno fiya kañum yana e ɗum fof ene woodi ɗum woni lappetake en sappetake en ɗum fof ene woodi neɗɗo mbo sappetake mbiya ɗum an jangga ma laaɓ ene waɗi yimɓe sa wiɓe noon tan e yiyat walla an de gummoɗa tan mbiya aɗa fiya jana hono no mbirɗa ni a faami ɗum ene waɗi façon ngaji ha heewi eyo kadi ene waɗi kadi affaire tul ɗum kadi ko
batte nden ko kadi ɓanndu ma ɗum kadi en nande ɗum e batte tul ko nande ɗum fetel tan woni ko en ngala e tul fetel tubakoɓe o kam en ngala ɗum ala on ala min mi ala on e kono tul façon ngaji goɗɗi ɗi jamde ko nande ɗum ɗum aɗa jogui aɗa jogui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV gande men ɓaleɓe fina tawa e koɗo galle ko Seck Sadibou Sow mo mbar Toubab kanko woni koɗo men e ñalawma hande o Seck Sadibou wadde ko ɗum saabi no waɗa saaha wiye oɗo dey yiyama ko gollaɗo walla ko memaɗo walla naggamo tawa wonmo yinno yande tawa ɓuymo doole ko yinno yande mum ko arta e makko e ɗum en heewi haɗa andi ene heewi ko kala ko jiiɗa won ko woni sababu mum ka kaɓɗo e neɗɗo o wanma hunde walla won mbo jinnoɗa wadde hunde te an tooñi ayi tooñowo yana ko hunde tooñowo yana hay ko hunde wallahi tooñowo hay sa ñaganima tooñowo e ko ɓuri ko heew a dañata hen jaabitaki ko ɓuri ko heew saabu tooñde moƴƴani kam kalɗen ko ɗo fof yo taw an kadi aɗa tege lawol ay neɗɗo so wone lawol tan o weɓata wallude ɓe mbi ceerno mawɗo miiɗi yaade omo wone dow lawol o hefti ɗon almudo makko o naɓori ɗum almudo o wi ɗum e yo onon sernaɓe amen de ko ni tan fa tabarakallahu on naɓarat min ɗo sen jeehi laakara kadi naɓaron min to o wi ɗum e yomin tawe lawol tan yomin tawe lawol tan e firti ko neɗɗo kala koɗon gollide ay kadi wone lawol an ceerno gollowo ya wone lawol mbo gollanto o kadi yo taw kanko ne ombo wone lawol eyi so ɗum ala no adda caɗele no feewi no feewi no feewi a haali nane to banggue nden kadi ko fayno kulle ni walla ko fayno kutorɗe ko nande hen holiyo kulle ɗe dokkata min tan ɗe yimɓe mbaara famde jiiya kam hay sa haalani ko waddete hen wiya guel ɗo kullel dey ina huutora naggam o guel ɗo ene rentira naggam o guel ɗo ene gollira naggam o eyi yo aɗa andi ko ɓuuri famɗude e men ko tan enen ko pamɗinɗen men ko ɓuri famɗude fulɓe aynaɓe woni mbeewa eyi mbeewa kam woni go'o mbaalo ara nagge aroyo ɗume goɗɗum ara e mbeewa tan e ene heewi ko nafata yo mbeewa ene heewi ko nafata a yii ɗo damgel tolnotoɗo tan kurhurel damgel tan tolnoto ngela yoorede walla ko nande ɗum gallaɗi mum ene waɗi leɗɗe ɗe guittatene ladde mbaɗen hen e condi mbaɗen ɗum condi mbaɗen e nder coomen tan jomum haɓɓo ene nafa ko mbiɗa ko joni fiyetake aɗa wawi haɓde ɗo e 3 neɗɗo kamɓe fof ɓe hay goto e mabɓe wawata fiidem taw ko gallaɗi damguel tan kuhel e tan tukusel damguel tukusel gasi tan allah ɗum e ɗum ena nafa ɗum a faamide e kadi ɗo so tawi ndamdi yeehi joni ha fuɗɗima songade ni o aɗa andi ngel sofate koyɗe mum yeeso ay koyɗe ɗe sa fimbi ɗum joni sa fimbi ɗeɗon koyɗe ene waɗi kadi ko waddate a waɗat ɗum e jeygol tan jaafa ɗon jomum ɓura hen zakari mum ɗum ene moƴƴi aɗa andi won hen worɓe ɓe ngala tingol bangol fayido e debbo ɓe ngala hay ñabbu kono noon ɓe gona tan ɗumin ɓe tiɗani no feewi ɗum ene nafa ɗum woni ndamdi jaadi ha timmi e ɗo huɓata normal ɗo e très bien jaadi ha watti tarade tawa koyɗe yeeso he gasi itta sukunu ndu mbaɗa e jaygue jomum dawa hen heddo ɓandu ɓoldu ayi ɗum ne nafa on banggue ɗum ene nafa on banggue fa tabarakallah e wadde ko ɗum tan woni hen yo e kono noon hande ko mbeewa en gayna sabu mi yi no wiiya so neɗɗo jibinama yo toɓɓire kosam mbeewa e ɗum ene woodi sabu mbeewa ene ƴoƴƴi aɗa andi gandal ko heewi hen ko teskuya ɓe mbi jinne seɓani gandal o ɓooyɗo no mbiɗani famnima wonde jinne seɓani gandal ɓooy hodde wadde fulɓe ne ɓooya aduna heewa ɗum saabi gandi ɗiɗo sifaji eyyi ko noon aɗa andi mbeɗa sikki tan fulɓe ko ɓooyɓe no feewi sabu ko wiyete adama e hawa ko mbeɗa sikki ko enen tan jogani ɗum tafsir tan yettinde ha nande ɗemgal men tan ha nande ɗemgal men dono sampati ene waji woɓɓe jaafoɗon noon mi wona pamɗo ɗum sof tan mbeɗa haala jaafoɗon no feewi machallah kono
e ko ɗum waɗi gandal men fulɓe gandal hen ko heewi hen ko teskuye tan eyi kadi sa ƴeewi e kulle ɗe gondaten ɗe enen ko mbeewa ene jeeya ko ɓuri ko hen ƴoƴde mbeewa ene ƴoƴi e ko ɗum waɗi ko heewe fulɓe ene ƴetta kosam mbeewa toɓɓirano ɗum cukalel mumen e tokosel joni noon almuɓe ɓe gaddi hen fatiha en mbaɗa ɗum aya mbadda hen kosam mbeewa ɗam e kono ɗum fof alano adan e kono ko ɓuri ko labto kam enen ko ganduɗen ko ɗum kosam mbeewa waɗate te kadi pulla ala ko ɓuri ɗum wel hakkille mbeɗa sikki saabu sa yeehi joni duuɗe janggateɗo kala ɗo hakkille hutorto sa wondi hen e pulla tan vraiment a ƴeewat te noon ko Afrique o fof ko fulɓe fof mbay noon sa ƴeewi tan a yiyat hen ko heewi fa tabarakallah e kono mbeewa en heewi nafoore en heewi nafoore walla kuule ɗe pop kanji fof eɗe keewi nafoore no feewi eyyo machallah sen garti toon to caggal leydi kono leydi Côte d'Ivoire hol hitande jaaɗa toon sabu aɗa jeeya e wiyeteɓe ñiɓɓe toon to leydi Côte d'Ivoire to eyyi min mi ko addi ko tanem yahatno toon ombo wiye Bouyari Hama Hammat Samba Cumanajo Bouyari Hama Hammat Samba Cumanajo Hama Hammat Samba Cumanajo e ko pullo jaygal najo jeeyaɗo nokku no wiye Baraji jaygal eyyi ɓen hedde weecankoɓe koyeji amen eyyi gasi ko toon jeeya min nenam ko toon jeeya ko babam tan addimi ga banggue mum ko jasarnajo banggue goɗɗo o yummum toon ko Saykou Oumar ko toon o jeeya eyyi min mbaɗo me Saykou Oumar ko jogo paate tan e Aysa Paate jogo paate Aysa Paate jogo paate jibini Samba jogo jibini Jabel jibini Haruna jibini babam e kanko ni mbani photo profil ko noon mbaɗo me Saykou Oumar e joni noon ko on arnoga waddi ɗum kadi e tanam jasarnajo o ko on o yahano jihad wondude e Saykou Oumar o arti ƴetti no wiyete baɗum Saykou Oumar en e ko ɗum addi oɗon relation e ko tanam on yahanno Côte d'Ivoire e kaawi ɓamnan toon minne jahami toon abbadeɓe e nder ɗum tawi kadi eɗen naɓori ko ligorɗen ko tabarakallahu nden Allah udditi en waddi men e yimɓe jeeyaɓe e leydi Côte d'Ivoire e hanti noon gila nden sen jeehi toon ene yaaje men no feewi way tan kono Sénégal eɗen jippo nokku no wiye zone 4 rue Mercedes zone 4 rue Mercedes ko ɗon ɓuraten wonde so tawi koye Côte d'Ivoire e eɗen ganda ɗon no feewi machallah eɗen toon dilla tan ɓooyi noon ma won hande hedde duuɓi 5-6 men eɗen jaaɗi ɗon bangeji wadde inchallah minen galle amen mawɗo woni ko Poboy restaurant amen woni ko plateau min ko plateau gonnomi e Poboy miɗen ɗe Abidjan seeɗa kono ceerno gollade e Abidjan no satti de ene satti wonde tayo ñawtowo sa bonni bagui a yoɓat wonde guppowo sa bonni bagui a yoɓat mi raɓɓikino ɗon onon golle monɗe golla ɗum toon mi sikan son weeɓi de eyyi joni aɗa andi woni ko kalnomi nani ko ay neɗɗo kala ko gonɗa ya ardin peewal aɗa andi joni neɗɗo ko teyɗa mbaɗɗa ko eko Allah waɗi ko ɗum goto fof no andi ɗum aɗa faami neɗɗo so tawi arema ka tailleur o hokkima baggue wat an kaddi bawal ma ɗo bawal ma haaɗi ɗo an wat ɗon kañum so tawi kanko ko neɗɗo so ari tan ma andu ma faam ma andu o tinnima a faami ko heddi ko noon ɗum ko Allah fewnata a faami de kono an kam ko mbawɗa ko haqqe ɗo bawal ma tulni ɗo wat ɗon te mbeɗa sikki tan so tawi a tinnima no feewi haqqe bawal ma mbeɗa sikki tan Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o nanggat hen Côte d'Ivoire en saɗi gollude kadi ɗum ko formation moƴƴo sa yeehi ɗiɗon banggue nokkuji ko formation moƴƴo saabu amma wat hakkille golle ɗe ha sa arti ɗo ni saɗa gollo ɗo mbata kono pijat par ce que toon ene tiiɗi gollude toon ene satti e ɗo kam gollude ɗo vraiment tiiɗani noon e ko ɗum waɗi sa dañi on formation sa arti ɗo tan saɗa golla mbata ni kono pijaɗɗo saabu no toon wayi sattude ɗum ɗo ni eyyi kono noon machallah toon ene heewi yimɓe wonɓe toon e fa tabarakallah kono ko yimɓe tinniɓe batte almudagal eɗen mbaɗa toon respecté no feewi eɗen kokka toon hurum enen Sénégal naaɓe wonɓe toon no golla walla min ɓe gandum ɓe kam eɓe kokka toon hurum no feewi heewi Côte d'Ivoire ko ceerno ne heewi waylude jippule
e sahande min gona toon nde ne heewa le jippule heewi kadi ɓe mbatta ko jooɗade télé ina haalda e joomumen nden noon saabi ɗum ko kamɓe ko a wino mi nanngam tan Allah ma mo ñaaguiɗa o a wino mi nanngam o mi yiyani addu kakam joni te wona hen a hokka joomum neɗɗo kalis o wona ligganademo o yetta kalis o nelde Sénégal walla o nelde Mauritanie o banggueji goɗɗi oɗo yiyani artani kalis muɗum wonde caɗele beela meeɗa yi ɗum toon hayso ko saha goto walla nande ɗum eyyi mi nani ɗum kono min kam mbeɗa yetti Allah mi meeɗa hawrude hen mi meeɗa kadi daldemi mi meeɗa hawrude hen min o kadi mi anda neɗɗo kawruɗo hen kono mi nani kam hayso wona yimɓe men kam yimɓe immiɓe bangeji goɗɗi mi nani kam dañi caɗele baɗi noon eyyo kono mbeɗa andi yimɓe heewɓe ummiɓe Sénégal sernaɓe wonɓe toon ko taki mbawmi wiide ɗum nanngani kala ɗo ɓe goni mbeɗa tawatnoɓe ɗon soɓe garti ɗon kadi mami tawɓe ɗon eyyi saabu neɗɗo noon so tawi ɗo aratno ɗo rawane ko ɗon arata hikko filti ko jaam tan woni ɗon a faami de kadi ɗan aɗa andi Abidjan aɗa andi ɗo mbimami ɗo wona neɗɗo fof wawi wonde ɗon zone 4 ɗon eyyi juma zone 4 ɗo e hoore mum appartement kucciɗɗo hen o ɗon somi ari hay hande somi yiɗino yaade ɗon mi noddat téléphone mi haalne gonɗo ɗon o mande gaynata so gaynima ha hande somi yiiɗe yaade tan mi yaada eyyo ko noon tigi machallah zone 4 en faade verdi en ɗen ko plateau de plateau faade Treswil en aje mene ko nandi hen ceerno sen garte banggue koyete ko haali joni kaptoɗe en ndenka ɗum ina anda ko hunde yiɗande no feewi ha toon to caggal leydi to kono kadi kamɓene eɓe jogui sernaɓe mabɓe gande mabɓe kamɓe kodduwanaɓe yimɓe waɓe noon gande mabɓe ko joni o holno jiiɗa kamɓe safa mabɓe enen safaɓe gaɓe holno doole men mbaadi walla holno gande men mbaadi ene hen waɗi ko ganduɗa sa haali ɗum min kam mi yahi e bangeji kewɗi andi ko waɗi nane namdiɗa mbimami min ko janggumi koko heewi hen ko wuuro amen janggumi saabu joni mi nanat nokku kaarijo sa yahi toon ene ɓeɓe gandi kono ko ɓuuri ko heewe gande ɗe yimɓe ɓe mbaɗata ko ka ha mi heewani yiide hen tan ko ganduɗa ala nokkuji men eyyi ko ɓuuri ko heew ene nokkuji men aɗa wawi was andude noon a hawrano e ɗum ɗon jaaha toon kawra e mum toon kono sa ƴettiɗomo addi ɗo a hollat ɗum neɗɗo tan addanma ko daɗi ɗum a faami kamɓen eɓe jogui façon ngaji ɗiɓe liggorto kono ko ɓuuri hen ko heew ko batte affaire ƴiƴam affaire rufde ƴiƴam en tan gara yimɓe daro ɗuma kono min kam mbeɗa sikki tan enen kamɓe ɓe keewi ko yo so liɗɗi natti dañede yo neɗɗo yoole lingu dañi dañe yo yimɓe kirse yo yimɓe mbaye ɗum ɗo ha sabanagam o min kam ko ɗum jimi heɓe gollo enen noon e gandal men fa tabarakallah eɗen jogui ko ganduɗa ko lekki tan siroyte heɓan en ko jiɗɗen ko tawa fittandu gara tan cira lekki taw fittandu yaani woda ko mbaɗɗa ɗon ƴetta gadda mbaɗa e lahal joni kalna jomum kalis heɓat ganda fi moƴƴi walla moƴƴani enen leɗɗe men sa waɗi ɗum e lahal joni so jaggi anda lekki jaggi so jaggani jaaha dufoya gadda kadi pewna goƴƴi eyyi pewna goƴƴi ko noon mbatten ha jagga taw en mbaɗani neɗɗo en taƴani junggo en bonnani nayi men kadi sen jiiɗi leɗɗe nayi kadi ko noon mbatten a faami en mbaɗat kadi leɗɗe pewnen jomum looto walla jomum waɗa e lehal hokka nayim jara jiben taw hay goto mayay tabarakallah yi kamɓe ko rufoɓe ƴiƴam e kamɓe ko rufoɓe ƴiƴam min mi yi golle mabɓe komi yiɗa tan wiide ɓe ngala gandal walla goɗɗum tan direct kono mbeɗa andi kam ko mbawmi haalde ko kam Sénégal heewani ɓurɗo ɓe jogade gandal Maroc kadi eɓe jogui façon ngaji kono ha joni Sénégal ne eɓe jettaki ɗum jiɗa wiide eyyi kono Mali en Burkina en kamɓene ɓe mbawi koko garawi eɓe mbawi ƴettude ɗo ngo wuuro joni ɓe walla ɓe ƴetta ɗo o micro joni ɓe mbayla ɗum ɓe mbatta ɗum goɗɗum ɓe kolluma tan kawisi ko hawni tan ko ganduɗa hoorema ko ɗum kam en hawni joni noon gara ɗo e diwan weeli gara ferlo ɗo tan kawra e ɗon mawɗo pullo goto cangal najo calmodira e mum kokka ɗum 700 itta laal lekki hokkuma lootoɗa
jottoɗa Abidjan daña million ngay sappo ayi ɗum ɓuri ɓubde ɓandu wonayi tawa warani hay goto watani mbaluma yay eyyi sek sadi bou kalon wiyami koje maɗi ɗi gasi alaɓe kono o yaafo hen namdal gotal a haali nane to banggue ndamdi jaadi ha fuɗɗi songade watti diccade e koyɗe mum so tawi leeɓi ɗi ittama neɗɗo darima hen ina walla goya kono noon goyagu cekkitortoɗen ina saɗi safrude gaga ko kalɗa joni ko beele aɗa jogini dalilu ko fati e goyagu eyyi aɗanni gorago ene heewi façon ngaji ene waɗi hen gorago jomum jibinte arana wonde mum ene waɗi hen gorago ko no wiyete ko neɗɗo e hoore mum yahata ha tampa ha tampa par ce que moteur mum e hoore mum yaha ha tampa a faami e mbeɗa haɓa e haalde ɗum tan ha wonda e needi ko ɗum addimi dañde caɗele aɗa faami eyyi ko kañum yahata ha tampa ɗum noon so tampi ene wawi hokkede leɗɗe waɗa ɗum renforcé artata ɗo wonno ɗo kadi aɗa andi neɗɗo yimɓe yo kaldu tan gonga artata tan ɗo wonno à 100% ɗo artata ɗum wawa wonde mami safruma han dañta 100% ɗum wawa wonde aɗa faami wona noon famɗinde ñagude wona haydara kono ayi jomiraɗo subhanahu wa taala ka waɗi ko ɗum ko kanko tan wawi ɗum ala goɗɗo anani aɗa wawi safrude neɗɗo o noon kam ha tina alhamdulillah o yetta Allah kono noon ha wa tan exactement no wano ni 10 ɗum kam e neɗɗo kam aɗa wawi walla taw min mi wawa pour mi wasa ɗuminde tan min kam mi wawa ɗum no fulɓe mbiɗa ni so ka gaɗa safrirte ko ha puuɗe dañe kono safrirte ka gaɗa ha wonta ƴoƴƴi tan no wano ni ɗum jiɗɗa wiide wadde weeɓani eyyi ɗum kam weeɓani eyyi ɗum ko noon Allah jawama sek sadi bou sow golle ma jooɗi peewi goko mo mbar toubab kanko wonno koɗo men hannde piindi tv ɗo e gande men Fina Tawa en kadima ko haali ko en jarnimama mum o jiɗɗo jokkodirde e makko waɗata ko 77 801 27 05 ɗo e Sénégal 77 801 27 05 ɗo e Sénégal to leydi Côte d'Ivoire ko 00225 79 18 53 65 Côte d'Ivoire ko 00225 79 18 53 65 ɗum noon ceerno Allah jarama a jarama golle ma jooɗi peewi min jarnimama yallah sellindode a haali gonga haali nunɗal haalde ko wayno moƴƴi haalde ko wawa watta inalde caɗele ñaaguima Allah dennagal rewoɓe ɗo ɓe moni kala haala ko wawi Allah ne wawi almude kala ko haalda yoɓa jomum Allah hokka wone o ko ɗum jiɗɗen wonda e nunɗal e peewal on jaama ko ɗo ka tenno ha saaha goɗɗo so Allah lamɗo jaaɓi